eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande kadi eɗen jangga harfere nde ɗo wiyde ko dia mbaɗen dani henne gadden kuɗol ngol boɗuwol ngol mbaɗen hen ekkoji seeɗa ha gayre janggen on ji ɗo ko dia ɗo ja gasi ɗo ko aj e aaj timmi ɗo ko jaj e jaaj nani garna oɗo iyo ɗo ko ji e ji e ji ɗo ko ij e iij gasi ɗo ko jij e jiij ayde garen ɗo ko je e jee o nayi ɗo ko ej e eej ɗo ko jej e jeej gasi garen ɗo ko jo joo ɗo oj ooj ɗo joj jooj ɗo timmi garana ɗo ju juu ɗo uj uuj ɗo juj juuj windande ekko hijjo pular windande jeenaɓire windande jeenaɓire nde ko ɗo haaɗi ngaren momten janggen mbaɗen dani henne momten ɗiɗo bindi ha laaɓa alluwa ngal kadi heeɓo mbawi yiide bindi ɗi ha laaɓa janggen ko laaɓi keɓen ko laaɓi bisimillah ay ɗo ko ɗo woni dia e jaa ɗo woni ji e jii ay ɗo woni je e jee ay ɗo woni jo e joo ay ɗo woni ju e juu ay ɗo masɗe ɗe keedi ko yeeso ngara bencita mbiya aj aaj ij iij ej eej oj ooj uj uuj ngara lomba maskal ngal hakkunde jaj jaaj ɗo jij jiij ɗo henne jej jeej ay ɗo henne joj jooj ay ɗo henne jij jiij ni foti ari ardi ay ɗo ko atan woni ɗo henne woni ja jaa aj aaj jaj jaaj ay ɗo i tan woni ɗo i tan lummidero i rek ɗo woni ji jii ij iij jij jiij gasi ɗo henne ko e tan lombi hen ay ɗo e tan lombi ɗo waɗa mbiya je jee ej eej jej jeej gasi ɗo ko o tan lumbiɗo mbiya jo joo oj ooj joj jooj ɗo ko u tan lumbiɗo u rek lumbiɗo ɗo tan mbiya ju juu uj uuj juj juuj gasi windande nde ko ni haaɗiri ɗo so ɗiggi tan a andi windande ma ekko hijjo pular windande jeenaɓire nde ko ɗo haaɗi gasi hankadi windande ma nde weeli jangude on saaha noon keɓa kuɗol ma
ngara mbaɗa ndani yenne mbiya ja ji je jo ju ngara pooɗa ja ji je jo ju ɗo timmi ngara bencita aj ij ej oj uj ngara pooɗamo aj ij ej oj uj ɗo timmi ngara lomba maskal ngal hakkunde jaj jij ɗo woni jej ɗo woni joj ɗo woni juj ngara pooɗa mbiya jaj mbiya jiij mbiya jeej mbiya jooj mbiya juuj windande ekko hijjo pular windande jeena ɓiire gasi ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañitoɗon jangon ɗigga on koola koye moɗon ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o walla on o hollo hanji on laawol on yamana walla on nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o taggiri taggere ma walla an keso jiɗɗo nadde ngara kalanɗa serɗeji ɗi joɓa naata janga joɓa naata janga on jarama jokke golle jokkata golle jokkoto golle ko garen ndenden golle ɗum woni golle wadde onon wonɓe YouTube ngare jokken golle onon wonɓe Facebook ngare jokken golle onon wonɓe funnangue hirnangue rew worgo ko gollal ngal yetto on ngare jokken golle goto kala yo ittu hunde mum nelda waɗa e keese reena golle on saaha mbawi jokken golle golle jokka yo Allah wallu yo Allah newnu Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam